Mais ko wona ɗum ɗon, en fait, an jooni so mi addani mon, min jooni mi haaldani makko, min ko an kaldami quoi. A faami? So mi addani, par exemple, so mi wi mon e label aji Mauritanie walla studio ji Mauritanie, par exemple, hol mo jiɗɗon heen, nganndanɗaa hoore ma, signude contrat? A faami? Holon heen cuɓoɗon? Urban Art. Urban Art. Te et puis hay artiste goto signani ɗum. Hay artiste goto. Quelle raison mbiɗon ko Urban Art signirɗon? Parce que ɗo min ngonat en l'aise. Ɗo min jogii mo min pamdir. Kadi gila min puɗɗoro, gila min mbaɗat tette ko ɗo min puɗɗi. Hamin mbawi darade. Donc ça veut dire ko ɗum, ça veut dire ko won liggey goto nan toon, oɗon kiifi ɗum, walla ko affaire à cause tan familial? Si, si, liggey goto nan ɗo kadi amin kiifi ɗum. Kadi machallah, eɓe tinni. Holmo jogii structure o? Structure o jogii ɗum ko Las El Diablo. Las El Diablo. On goto. Holmo gérata? Gérata ɗum ko Selmain e Moussa. Moussa. Ça veut dire que ala Médecin Psy en fait? Non, min tawatani, min tawani ɗo Médecin Psy. Oɗon, min tawatani. Parce que gas wonde taw Urban Art andirano ko Médecin Psy en fait. Ça veut dire que jooni actuellement o natti wonde ɗo en fait? Si, si. Min tawtanimo ɗo kam. Parce que min jeeyi en Fouta, min garti min tawtanimo ɗo. 2000, gila o année tan. 2022. 21. 21, ok. Donc ça veut dire que eɗen mbawi wiide Médecin Psy natti wonde e Urban Art. E caggal ɗum ɗon, on jaltinide projet, projet o ko projet mixtape. E on jooni par exemple, e hol titre kokkuɗon projet o en fait? Bon. Joni kadi min mbawa heɓde. Non, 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 mon kew. Certes, comme mbino mo, je voudrais pas en parler, mais bon, mi haal tan. Titre o kam mbaɗani findirani kam 1000 abonnés. Non, non, findirani 1000 abonnés, wona goto. Titre o, est-ce que min jeeyata um ni? Titre o min poti yeyde ni. Titre o min jeeyata, min gacca mixtape o. Ya, titre projet o, min mbaɗi ɗum ko Hendu Melga. Hendu Melga.